bandirabe musibe teddube hedi beranda be ngurdam bandirabe fulbe yebo bene ayo titon de tv hande non eden kebi fartange wawde bismade imorisu mawdo kono non hande mine mako be batta ko ngarmi ngara wala podi ndure woni lamine ba alliance no haade lamine ba wota o yumi haade lamine ba wota ne haade nyana kono non o wi leo do lamine ko kanyum wonno nettoyeur de piscine kono non inshallah ma en gartu en haade nyana lamine chalmina bandirabe hande baden face à face bura wawde tindude e won terminama bandirabe halprebe yewobe titonde tv e won terminama gorfo indi mudum ettode mudum min tayimun to joddon goto fof min kokki dum jungo te kadi min biemon kadi ngaron kadi badon fere nangon e titonde tv no feewi no feewi no feewi no feewi heddi non ko yebon hakkundame neddamo minima ko hol bawdo insha allah jarama lamin haadi ko anudi kodo ko min bismoro odo ko serer gor serero ne Allah wadata ala ko buri mo yidde rewbe tew mo yara e duubi chapade jeridi e ko fawi wadi nyalawmo goto o mo tero haajo ni tigrige djima tali bis goto wirti o arti biso biso hedno ko place goto hen place goto keddinodo o takki sara mum ko debbo goto en wadi patchal mori patchal o mo yoyi indi ande ko gandu badan jada entagra wadi en derodon tuma wadi yara o ndari gauche o ndari droite o yi ko place debbo ron o wadde dum ka marome malara hakidum kodam du fe ko samam o jodi sara debbo joy jofo wadi ni o yurno o mosa no wadi de badan ni o wujja o yurno joy jofo o yurno kado artire giri o mosa ndekete non be ganda chauffeur o nana dogna biso ko de redum nana doga redundu no doga biso no doga redundu no doga biso no doga redundu no dogirni buri yawde de biso dogirni chauffeur ronki wadde contrôler redundu ronki wadde contrôler biso jonno ala sago mo subo hen gortel chauffeur membi tan tawino walta andi do ndati ala ndale ala hankanti non auto nana yahatan ene wuro auto ene dogono wuro auto ene dogono duro ngadi waji be pudima fayde paabe men fere amin boni hande min dawi bongol tan chauffeur wi en der ngasko sokko auto kilbiri gor fof wirli jungum men daro jaggi fere amin boni fere amin boni fere amin boni kanko wirli jungum ko non jaggi o boddi hunde noy o boddi ko bibara ngadi o boddi hunde noy allahu akbar jonnon hankanti to oro o dum be juudi mum keli be koy mum keli kanko wanda kay hudo ko hele makko do jaggi do ko do noni point faible makko o wi he o don gandi ko kalanti mon gor fo do jaggi do yo jaggon ha support pompe ara do jaggi non jeli ko tour mo ki ma essence dum go accident o min accident ma tawami mo ko politique seje mi gomi Dakar apay mbour be ngari tan ha ngapor be mbadi sok oro il faut pondir kambe fof hankandi be mbadi to tankandi soko musirani non wana sok mo ganduda no wiye sok sokel tokosel sokel tokosel Allah na wadi kangar gorno jonno sardon asi ngaska lugit wala ni tan o fodo koy ngalo weddo en der ngaska ala ane kaw ko battani min ganyaki ala min mayani kangado lijitani bi kangado non tan fotana nan o mona fodo o mona nan o fodi bi kam fuf habe o nanni bi ha labi o pidon otoji boni 10 minutes après sapeur pompier gendarmerie en policier ji kam fuf be ngari be jetti be jibe tawane o reede ay otoji hay gor ala hen be jettiri be ji kangado no jodi be bi mo salam alaikum cierno an kam sok baddo do jon joni o horo waji be ngoni ko wadabe evacuer wala wi ala tani ko do ngubu mi be jon joni de ngubar mi mende adan tan won hen nan biya min ga nyaaki min mayani ala ka hor wadan ko hala politicien hor hay gor holo dum dum adan bi ubu debbe ko ubi bi kam fof do dum do kam ko cialtalo gor o ari e der galle mabube
mabo o ko sehil makko o mari hodade dum o yetti o bismama adandi furon ko be kanyi men ko hottobe kodo en jidi kodo be mbibo dendi bismillah ma kala ko jidda en wade kala ko ganja tigirge en opé dendi jodima arno ko kikiide jammo jengi adandi en eden jidi hobbe toujours eden jidi hottude hobbe go fof adra hirande wo be ngadi nyiheje be ngadi hakoji kanko no defanama hirande der galaw defanako gertode jonnon hangandi hirande de ballinama wiama ngare kirtuden be choodima be kewi ardinde ko kiraade arobe adobe be be pawi nyiri tan kodo o nyami tan ha redum wi tef be goddi jonnaade hey be pawi hako kodo wi min mi wona por e hako no feewi dum non to gomi do ni redam do heewi vraiment ko nagne nyiri ko dum ko parke abo wi mo ala hirande ma nana ara ka defana do hirande o wi ala do Allah muni ciinumi do gomi do alhamdulillah mi hari fa tabarakala ndi nyiri kay ni nyiri cengle ko nagne men ko wallahi mi hari ay no ngi ni jangi wi mo fat hirande mananara o yaa tan soodi jonon mabo yum haari ko non balline hirande de hey balline hirande de be balline hirande de tan hirande hipita woni gertol tan ha ngandi heddi o mo banon joyo jofo ngara woni banan de mo jani non ngai rek mo jani chalsalo o mo banon tan wajo pourtant ko gertol min defanno ma de te ko gertol woni borodi mako kan do hirsi rutade hirande nyani ha buu setan ma bo ne tawno ko jom hakili fodi hen buwal gotal wi mo wonde bodan to gonda do ka kar kono non gal do buhal mi rokirto dum ngam tigri hajir muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam o eske burdo urna do windere haday nelado alla do mi rutata o fodi vuhalo fidum hawati lajade tigirgi ajun hakude pedeli mako o mo fadi gondal ma bo tajini mo buhal gondal wi mo ngaldo buhal non ndokirtu mabbe dum ko haday cheikh tidiane radala o eske radala taala an ho kam haaji wok feewi on rutataake o fodi buhal ngal o fidum biyo hawati ngolde o wati lajade o mo fadi buhal gondal on foti buhal gondal tan wi mo wonde dum do ndokir mawi dum ko sababu le cheikh oumar o wi kodara ma isilman sile sambo dembali mutar putalata le jom hore monde rondaki bandu dum rutataki o fi buhol ngal hawati lajade hakku no pedeli makko o mo fadi buhol gongal ma bo nandi ko say tan ma bo dartini jungum be ngone nyamde be nyami habu sirin tan o wadi wute ma bo o ma bo o yi mbere mojju be furo ngobe ngasi cheikh rahmadu rabbi ngeen ngarani Cheikh Mahmoud Bohor amo serieur bu sen ngarani en rodo tuma sama sen ngarani wobbe ngarani ko ngarani I mbere mujju bu furibe ngasi o yala so min dewi mo min na waran min bodan da harani ka kersu tan jodo sada nyam o balli no yaw min ko kerdo mo kerdo darul gotul dum non ko min tawa dum en suka be tawa jeri min ko min wonno dum min petat bal bamul ngonno wuramen bamulle so be paye wirnuti kala mo inde mum nodda e der bamulle ko sankoro min de fettude bal tan ha balo naate der bamulle amin noy boy gor tan adan tan boyji won hen boyji furan ko be no bay tan o ngabe do mire tan wi mo bab Khalid hemnam balamen bab Khalid no derino hankandi daddi fo kanga daddi bandu mayi o dari o ciewi cugulel ngil o ciewi cugulel o wi cugulel ngil an gonduda tan ko bonnetagal han an bama Suleiman nando bama demba nando bama Amadou nando an noddandimi an noddabi o limti babirabe wonno be bamulde ha labi cer o nawrat so kan hangani kam fu ngarno yirni inde mako noddama ko jogordo mayti kam fu yeb keddo don kam fu keddi
machallah bandirabe musibe teddube hedibe dum do ko menel tan wonno kono inshallah mon battu yide emission mon humour kesu pul taw non ko giddo men sehid men musibe men inshallah wara dum do presenter so Allah lamdo jabi ne taw non hono ni hen rendo ngone sohli dum won hewbe be jiyatan ene mbada dum don taw koy bangge dembe nini je godde taw ko fulbe kanko aussi omo dilla e ar kono dilla no koy fannu ha joni olof kono non ko pullo o ari non o wi wonde mo yidi wadde intégrer e pulago ngo dum non pulago bismimam pulago jabbi mam ne hadirti nana ne tawno so pulote go hore mum te pulago ne yaaji ne hadirti nana dum non kongol ma chakiti ngol e der buddi ha joni yewtere men taw ko jalnika do e der titonde tv taw non eden gandi heti ton to karaleje do ko ahmadou bamba dum non ko musiddo kadi ko denda do ngurnom te ko jiddo titonde ha woni gongre go vraiment merci a jarama no feewi kadi mbede beltano kadi titone tv wonno mi boyi wadde ar presque gilo 2008 ha joni beden hen mais ko to bangi olof wotan jaranomi de yano ha boyi mbi min ko mi hal pular te beden andi leñolam to ngomido hande leñolam no sohlimi pourquoi pas mi yahara hankandi mi nata e bangi pularo ko dum adini mi arde do e titone tv wede pularo ma ay ayandi wonno hangandi min gosti hangandi min gosti quoi mais min porsat tan parce que min porsat quoi vraiment kadi webi kadi wonno bamba ko bamba ngandirmi do halni kam dum dem bom jonde ala quoi o munje hen parce que ko jilotonom ko ganda ko dum wonno mijam sami fori ko tied gasi ko dum tan wadde min chalmini mon vraiment emission mon humour nani inshallah rabbi pare amen et titon de tv inshallah ko reben fouda jeyam ko tuldegale sara nyang edi hakkunda min djum ko presque 10 km djum wuro tidiane an voilà eo ajaram annene vraiment tigi mi weltima djum wuro tidiane an tareji e djum fof eden gandi fof ko gotum ne hadirta ni an dum non eden gandi sponsor mere officiel ko gepar marketing woni tisereji bornali do henedi mon fa tabarakallah machallah bandrebe musibe teddube hedibe rendabe ngurnom ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyaago mbajire bawdum wasra dum bongol hon hewbe non ma mbi wona dj du berno way humour kono inshallah won ko heewi ko mofta ma yaltine so Allahu lamdo jabi kadi aussi men bar programme patam lami jo taw ko humour tan noddi dum non ko watte rendo jogoddi en foti wawdo wadde rendo men titondo wolirdo ko altade kala biddo pullo mo gandanda awara ma jogornodo modede pina janene jogornodo modede demde janene artire dum e der rendo go ne tawno faggaade buri rewtude on jaram